Morotile nye mbaya duma. Dulare nyonye efele koma. Morotile nye mbaya duma. Dulare nyonye efele koma. Morotile nye mbaya duma. En pudorima indegeno jurmoto do jurmito do. En joule annabi min teddudo cubado korsudo korsinado iberde men mon jamirden yen joule kala saha en duwani ma jinnabe men be sababu men goni ena wotete o dunya weltare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrique denda ngal bibbe fulbe to ngoni kala jambal don rendoji fulbe sondaneri folti mabaleri lelani budali rumende fere fegna windere fenje batake bindado nyande maunde sapo je cholte hitande ujunaji de sapo je nay batake men hande fati musibe teddube koy ngonka nde tawno jidden halde ko actualité gede badoje tayden pawe hen gite men eden lara monikala ne yiya cioccen din rafiji cioccen din tundi cioccen dum don gitten dum men mbele lallitoden pewen nde tawno kaldo jaden tundi ne senge men dum non wuppata din tundi ko demde men wallondira e pellital mbele monikala wona e mbadi pewal musibe teddu batake budal yurmende hande en yidi fuddorade dido hen boggi karalleje sabune andina en kaadi hangede ni seydani ni jinne ni goddum buri battade ko kulol sa huli ha burti tan bannuma ndu moji ha wadi pujon pujon hore maade diwi sare nak joni ceray hakille dum non ne moji neddo watta hakille hore mum ene moji kadi neddo teya inde tawno dido dumunaji kala tugal maade do balde fof en ji sosobe hewbe badi sali en der dido hen whatsappuji sabu holdum wana ko jidon pop mbadon telecharge ay gilato Facebook hayeti WhatsApp hayeti woni no ko kala kala video mo jidon mbadon télécharger mo sibi teddu en jiya non e ardinde hakille mum e wonde pindo yarude sesa nde tawno fulbe bi yarude sesa hata yetade baddido mbabba ko jamya hata ndeke enenne gonden koy WhatsApp gonden koy boggi karaleje je hen jam kutorden ko woni hen jam ko wana hen jam ko daccen jila en danje cadele sabu non fof nani deda ballido hen o joji gondole butte ko ngudi taw jomen ko gonga e mumen ene kebidino appelaji taw wana appelaji ko téléchargement dum wadi non mbadden interdit photoje e dingire kala dingiral do woni ya wad interdit photo pourquoi da mbad hen photoje hein mbade hen loi mbadon hen dental bangal fayida odon pie copreje odon ballita hunde odon jubbina jewte ngam naftude rendo odon jubbina jewte ngam wallide rendo mbadiren non accen wadde télécharger ken roken cadele sabu be mbi hakillaaji men jehi be mbi kaangam be mbi mayet joni odo appel so noddima mayet gila aduno dida faade hande holdo jido ne deftere Allah subhanahu wa ta'ala holdo jido ne annaba bennube holdo jido ne tarikhaji mamira men hanki jomen gande ha yetido yetido neddo erama tan maya holdo jido dum neddo jofuma fidendu maya walima e heema karitan maya sakano mo anda numero ma telephone anda no biyerda anda do jeeda anda no bada anda ka bodejo anda ka balejo anda ka julla anda ka danjo anda ka baso tan biya jomum tan he min sanu den ko mi mayo ten gongdina dum holto Allah ma o woni musibitidu holto Allah ma o woni ngare gongdina Allah ko ko bimi ko hande Allah woni koy demde men kono yettaaki berde men
burdo wawde halde Allah kala burdo wawde wondirde Allah kala burma kadi wawde yaltinde berri mi Allah subhanahu wa ta'ala de tawno neddo fori gongindi ko gongini wasa gongindi ko gongina kon sa gongini ko gongini ko gongini ko ma yalte berndema keddoda e kecce ada haala e demgal ma taw wona Allah woni berndema da ngare tinoden dentoden musibe tedube churundiren ko men gonen yimbe feewbe taw kadi ko feewnobe gonen yimbe darjube taw kadi ko darjinobe musibe tedube Allah subhanahu wa ta'ala wallu en wana ko yafa wadde télécharge boudal min yurmende hande en hala habade yoram berndaako ngare kaboden berde jorde hade min natande dum taw ko won application wodi waytan kon an hore maada mbada video montage mbada hen hore puccu mbada hen hore mbab mbada hen hore rewan mbada hen hore ling mbada hen hore dum ay monta dum mbadda dum e sonori appel so tawi a wadi felenuma e video tan tan video audito adda sonori adda hore mbab adda hore puccu adda hore dum taw ko an wadi mo télécharger e téléphone maada walla mbada mo télécharger appel sa noddi neddo tan o yalta ton dum non musibe tedube ngare dentre way tan joni kon do jeno gondirme e WhatsApp ni min WhatsApp image am ko puccu ne windi hen bindi kala mo noddimi ko ngum puccu yaltar ton ko ni tan way mi wadi dum télécharger mi wadi mi appel am somi noddi tan ko dum yaltar ton walla an somi neldim image sa wadi mo télécharger tan a dubbi en fedema tat tan appel dum do dum yalta video sonuri wa yalta njiya hunu ko ne ngabi dum ne wayni hen hakande kulal ettirtuma ni bannuma ndu mojani doone don ngarada estoma reduma musa biami dani boni appel noddi hem joni maya kul Allah kulen Allah ngare dentu den de do gede musibe tedube wana hunde gongintende wana hunde wonde de ko application woni don ndeke an jalo mama hanki chonnodo daro gal e tuba ko rekki dum leydi to afrique du sud hande dum jalima hande tuba waawen ha joy dum nan pinen pertel paamen en ngare 21e siècle mbaayen bamtare bamtorde ne bamtibe eden kabo yor berndaagu yor berndaagu non sembi yor berndaangu alay sago ganden kala ken addana bernde yorde kabo den dum hol dum hen eden jaara musidde men ahmadu gattamaare ba wadi hen ojo timmudo mo 10 minutes pawdo tinnode ngaren jurmondirene koy men gitten filmude maybe eden nelda e WhatsApp uji e Facebook aji enen bibbe fulbe wiobe biimi e wiimi e wiimaami julbe hodbe e wuro woto hoddube legal gotal haalobe demgal gotal ka yida maayido maaye gellemaami arami filma accu maayido maaye gellam gara filmude gatchen filmude maaybe natal ne woji do jomu wuri taw ko natal modjal mbada publier natal gal e dow yamirore gardido gal dingiral walla e dow yamirore jinnaabe jomum minda hen yo Allah yirmo mo yafoma walla odo non o hawri e lajal sabi dum ko fitina baani ko min ganda holko sabi kaada don neddo yo haade gandal mum kala neddo kene wada yo wadir gandal mbele enen kala ngol ene badi pewal kono edena tan mubbi gite eden bade samru gumdo goto men kala ne fero kaake ne fero koje ten taw gonga ne woti en natti yidde gonga jidden ko fenande dum non so tawi ko fenande jidden ko fenande waraten musibe tedube ngare tinnoden labbinen berde men neddo maayido ne sumi ha wonti ndondi puccu maayingu ne sumi ha hooni mbabba maayba ne sumi ha hooni gertugal maayengel ne sumi ha hooni neddo baraado ne siwo jiijam pikkuji bange labeje bange fesiraaji bange ala fo ko holli dum musibe tedube so wana yidde hoynude wana yidde habrude ko hoynude ngare daccen dum mi nyaagaaki nde min de gittumi foto waango non neldumi tagaado mi nyaagaaki teni so mon de haqillam inshallah ma aduna firto mi watta dum dum non modde nyaagi kala mo ne wada dum yo tinno dartina kala foto ngo neldida ni wadi iijam mom tu kala video mo neldida wadi iijam mom tu eden laara hay bandira men mali ndeysan wombe mali dobbe taw ko bibbe fulbe iwbe centre mali ene dogini ngari moltade ene ngone ciuron par kon ne lora bibbe ne beñuwaruji bibbe ne pota ene badi chomci ene badi balli boli ne belda e der réseaux sociaux mo sebi teddu neddo pilma dum ene halano yummu warda ene halano bamu warda a nanga on video mbada publier ya partout taw ala foko naftara on pilma do
an jebdo an pilmudo an benninowo a ittata mbudu nelda a jewata numéro téléphone ganda dum keedi mbada en hunde kala bennina tan be bennini de wonko nafanma wonko nafara godotene nafara benninana do musibe tidibe ngare kulen Allah ciuren kabaden bernde yoram gol bernde de njori kabaden berde jorde ngare mbaccuden koyemen ganden wonko fori yaltu wonko fori yaltudi en ji balde nyanden ziar cher Mohamed Lamine to dumgur alfa won baddo ojo hali hali ko cherno halani ndeke firti ko wonkene hale dentoden nangtade hen dentoden nangtade woni kongudi dum wadi non cherno Sama se medino halde o wi kala mo andano min kaldata yo reno firti halula jamin di firti kala ko neddo ken hala yo heben ko labi ngiwene mantoji yidde mantude kari ha burta e yidde famdinde kari ha famdita kebene dow gongo o tan badi hen net kaden don ganden Allah tagi en ken yimbe tan neddo ko neddo tan wondo Allah wadi dum wondo Allah wadiri dum an baasa wiide da wada do neddo do Allah wadani mo baasa da jippinamo do Allah jippinani mo kudo woni gonginde Allah do woni jabde Allah toppirden ko jaltin ten ko gilay nati mum ha e kongudi mum eden jodde nayebe men eden jodde serna men eden jodde gijira men eden jodde rewbe men eden jodde dingire men wonko fori yaltinede wonko foran yaltinede neddo ne yewta yewtere yewtere faati ko yewtere nde fotani yaltinede an pilmanden yewtere jaltina a toñi neddo fo yo andu fodde neddo wana hala fof yaltine wana natal fof yaltine wana yewtere fof yaltine Allah non tagi en hokki en haqillaaji ko ha kutorden haqillaaji di wana ha haqillaaji di gonay men tan kaari kaynani ko jontaado ne nyaaja tan ne jeba tan e lekul ala haqille ko ma nafa neddo ko ma jierto rento neddo no foti andude ko yamiraka sabu neddo fof ne andi ko boni sada motar wadi ko boni ada andi sada yara sangara ada andi sada simmo ada andi sada wujja ada andi an hore ma sada fena ada andi de tawno wonko Allah wadi der ma sada fena ada warnya warnyende fenaade ada hersa kersugol fenaade dum wadi non sa darima e yeso tribunal de tawno tribunal do jita ko hunde wande important wadi e hore mum wana tan yo andu sari anda qur'an ala andu yimbe andude yimbe buri andude sa andi neddo tan a andi fof do wana mbire neddo kala yo addu biyum yo andu jom surum yo andu jom gallimum yo andu jaajidimum yo andu gurtidimum so tawi ari a darima yeso tribunal ade nyaawe kanko nyaawowo e kanko avocatji di polko be larata ko hakkunde gitema e hunuko ma sada hala gitede e hunuko de tawno sada hala sada fene girde ne kersa sada hala do gongde girde ne gongda girde kersa ta sada hala gonga kono sada hala fenaande girde kersa de kiggidan feña yeso ma hay sada hala fenaande dum won non be mima reftudo ndewnoda hatima laabi tari saalenaki joni ngofa lawol dum non musibe teddube firti ko ngare gongden gonene pewal wana hunde kala yaltine wana ko woni e men kala yaltine wana ko hala e men kala yaltine musibe tidibe yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu en reena en tinnoden daccen neldude ko neldinaaki tinnoden daccude filmude kala hunde nelden daccen nangitaade halulaaji mawbe men dobe mawni eden nelda taw ganda hen sahaaji koyde ko kelde ko be kaalar ko nannaaki accen nangitaade halulaaji serna men taabe lomba hen jewte mabbe dum ko jewte mabbe nelden bangi goddo gando goddo hedo nyinga on ciernaajo taw ko an saabi dum teena ruttata ko ciernaajo mbiyam gol kongol de yingama anne kadi an nyingdo adana nyinga andata ko pilmudo filmi yewtere jenande be nanni hen ko ala e dedon yewtere ko faati qur'aana wala sariya be nanni hen yewtere mabbe kambe kan hala yihi dum na alay sego ganden dum onon wonbe e dente odon ketto andube ko kalata dentude nangitaade fo neldon wana fo neldete nange ala cierna joni yewta boy tan na tay cukiri na tay goddum dum ko yewtere kaw mi jaki ni no woddo ya kono an pilmudo kam ara andi sa weddima jaggi jeynga wadi dum a jaggi tan e jeynga a weddima nyomre dum woni jiton o joji jahoji ni nyiwondira di ganden dum musibe teddibe tinnoden dentoden ganden dum en natiyen natirde henen ko Allah renen potten baden hunde ndenten baden hunde gollen hunde wona o joji heblo sukaba fi ne ya bennine fotoje moje ne jaha bennine hala Allah moje ne jaha bennine qur'ana ne jaha bennine kono ko bonande tan benninte min jemi tan ko bonande ne bennine wana mawbe wana sukabe gitten dum e berde men ha laba Allah subhanahu wa ta'ala wallen dum woni biiden kaboden berde jorde
kaboden berde jorde holno way way ko ni mbode teski emen ken yorde berde berde men deli jori kos ayet babirado mawdo yimirado mawdo sukade worbe en jole saret dogno wo saredo giletan wo jole saret he ha ken fronde kilometre joy kalatan hakunde minute e minute omo fie puccungula bi nay hakunde minute e minute kala omo fie puccungula bi sap ndeke puccungu firti ko e der minute he kala segondo angu heba al ko sut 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 wonbe saret be njurmota ko dabao abe ne joli hen dabao ne fie abe ne joli hen aloni wuli jaw piyowo ko piyowo ha daba yetto ko piyetedo musibiti don ngandirta bernde yornde dum na musibiti tibbi dum do hen so bernde yori ha yore daba kala minute ka piido daba e ade fiya damwol ade fiya gertode ade fiya fof ko do bernde jorde puddorto eden basi tinaden jomen sartaji guste pile puccidi odon piye puccidi pile bonde mi meeda jolde puccu ha njipimi taw mi habani e dogno on saret sabu jom nan tan tukki tan en fiye kaake jenen shut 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 fiye hana tawdi fiide ha watta fiide dande fiye les puccuto hana tawdi ha fiido ten an so lesma fiyam wala dowma fiyam tan amaayet sabu kala ken musuma en musa daba o ko allah tagi daba o tagma dum nan musibe tiddibe ngare tinno den kabo den berde jorde habade berde yorde ko nattude wawde warde hunde nattude wawde filmude hunde nattude wade fiide hunde ngonen yimbe mojjube ngonen yimbe duwotobe ngonen yimbe mojjube yimbe yurmotobe yimbe mojjube jokkondirbe taw kadi ganduda wana hare wana pile wana jattoje wana kuddi sabu ngandirta so tawi en bi ngare kaboden berde jorde musibe tiddibe ko ha ngusten kala ko en wiye kuddi kala kudowo ko jordo bernde kala kudowo mbimi ko jordo bernde wawa hudde so wana jordo bernde wawa wurde duwaw so wana kecce bernde ko duwatodo jordo bernde ko kudowo penowo ko gondowo gongdudo hande ko jattotodo sa yidi foftinde hore ma penowo kala mo jida gondowo ne wonde barke Allah barke nangam e nangam ko penowo min wi kala mo jida so haali jattombe le gongine ko gongdo kala mo jida o ko ni hen way musibe tiddubi ngaren dentuden tinnoden ngitten kuddi kuddine yorna bernde kuda mbabba bangurda e dow kecci mum kuda puccu ngungurda e dow kecci mum kuda mbewa bangurda e kosam mum kuda mbalu ngungurda e kosam mum kuda biddo mo jogorda wurde jangoy tole mum kuda woyndu kuda forage kuda robin kuda ndiyam dam jogorda yarte kuda lana ka tacceta kuda lawol gol jahata kuda ngesa bandemata kuda pop ha kuda ni telephone mo kalirta en jidum fofande nedo jola boyna joni telephone Allah tan huda telephone modum ada yorna bernde ma sabu kalde kudda kuddindi firti ku yo Allah firtudum ndeke kala biyo yo Allah firtudum wirar non koy bernde bonde yaltata dum na alay sago ne da andum sabu hanki ko annabaabe hanki antube e leddi mumen sattube ko ben kudanno hanki do woni Allah jippina lepti mum faade ben de tawno kala de Allah jippin lepti jippoto koy ben hudaade hudaabe be pewtata do wadi enen lepti nan jippoy men nyade kala ko nen jiyata dannugal ko lepti sabu annab sallallahu alaihi wasallam wi ay lepti fo so nendi dannugal nawi taji tande burme mawnude de ngurden ko dannugal ko lepti eden gandi dum be tawoyten be leptaki parce que enen tawibe tawden be koy gure mabbe leydele mabbe abe nyaama ko wili abe jaako wili abe gollinen koy lepti gonden gusten kuddi artu golmen kade ciudi men ko lepte sabu sa artu ad rimda ad rimda telsa addi hejjata yimbe kala ndutura donka wurde e galle ma ko lepte laren de lepte Allah ne lepta en konde tawno eden mawnikini eden koygikini eden cikkiken julbe donku den yide lepte de Allah woni e leptude men ndaron hay afrique centrale hoori mum ngara tawa neddo e leydi mum ayne gollinma ada waray demal galle mum toboy bawdi ni sikortuma don ada nyammina ada yerdum ada wifadum ada wadandum ka melon jinnama koy lepte gonda sabu dannungal poko lepte dannungal ko lepte annabi sallallahu alaihi wasallam wi dum non ganden dido hen kuddi mbawen rentade
berde men de ndior halade men de yori berde men de ndior ha gure men de ndio ha guri men di ndiori berde men de ndior ha galleji men di ndiori berde men de ndior ha ngada kongudi men ndiori yimbe donki tanji kongudi kecci kongudi njurum der neddo wawa hayurmade sabu so bernde yori njurum yaltata hen so bernde yori keccol yaltata hen so ladde yori heccita dum non firti so yitere yori wayata kala ko yori heccita ngare keccidi nen berde men njurmo den koy men golene mbadi pewal ganden Allah subhanahu wa ta'ala ko yide men so wona jokkundiral modjal e mbadi pewal kaboden berde jorde kala do dentuden e jumaaji men e jamaaji men e rendoji men kaboden berde jorde ngolen yurmo tobe ngolen yurmo dirtebe ngolen feewbe ngolen feewnobe ngolen mojjube ngolen mojjinobe Allah subhanahu wa ta'ala wallahi en musibbe teddube hettiyankobe buudal yurmende eden jigido hen battaake kono battaake woni juuti en wayi le fongol juuta sokkeno haaji ma en gafto hen inshallah ko dum do hen wonno yewtere men hande sokkeno haaji yontere faande altina ha aljuma en danyata arde buudal yurmende kono ekibe weltare bibbe fulbe Ali Abuba kono ne kadi musulmin Ahmadou Diagor ko mo tiwime e musidde men cheikh Ahmadou Ngatamaare ba jeen cecorgal e dendangal bandiraabe ekibe weltaare bibbe fulbe kalama jokkanen buudal yurmende so kino haaji musibe tedde so buudal yurmende feeri feñe windere feñje batake bindaado kaboden berde jorde kaboden nate gaddoje berde jorde kaboden boneji e rendoji men gadden jam gadden keccol gadden mojjere gonin duotobe mojjube mojjinobe Allah subhanahu wa ta'ala walla en ko musidde mon gide mon seyl mon sar Abdullah Sar ketki malaki jam yo jamal la nyalla nena